tuning. You know why we wonder, why we wonder, why we wonder. Ana beti kam, wana dumpa no me mother. Ada nyama tewam, ada ya indam, de ketenedo in a hole beneath. Oh, my dad to know me, but no me let me. You no jump for it, me don't give family me. Me na mako. Ben no ana jogi haggile wal fammi ay neddo no douce ay dama fo min gartira ando won gondir douce yoni ya ko jaafuton ko woni ala wonni yeso mango pour jil o kam de wonni mbiya ko be mon na hebdi yar wala ko na muftiya min hebla ki uftan douce ay wonni dum siwo ay siwo aw ana fini ay hatti a woni 4 heures de temps après mala wonni yeso mango dum ma lom dum te dungal men kam gidiragal men min ida suka be jemi fa asal famille am mi jiram aton What? Mama. Mama. Warsal minni an skili suba a fini hacciraji ana yihi a arti yesman takkileji nga hande a duwatta dum Mina yido lidan ana su seda da yido lidan abu neni dum ko leeri wonɗo sabul wonɗo kono an kam ayi arti a haɓama an kam ko ñan fof ka kaɓe hen garama kallam afa ɓufti o jehen sin jeeɗe haɓe kaɓe ɗen nen fof ɓeyɗa furde min furɗa ala dum ni jarani hare jarani parce que min ko mbaɗa ɗum waɗi désempe mais sa yi mbima mi haalnanimi ɗon gañum sukaɓe ji feere mbaɗɗa fooɗi ha mammaji ko bonna par ce que mi yiɗaɓe ji Oumar fof ɓuuri sontude so yi wona koye leɗɗe a majjani ko jibinɗa joni haalam tan histoire o ɗum ko ɗum ko waɗima ni kono so tiiɗi hoore haal tan mbiɗa heeɗi kañum tawi histoire o Gilles mi haalanma ɗum ka giƴam en ɓooyidi eyyi jangde tan wonno ɗanniɗa ɗanni mi ndesɗa Allah waɗi hen haajade mo nawi rewɓe men mi yiyani en tintindirani eyyi ɗum noon giƴam eyyi sa yi mi wayini eyyi carte nane en mbinomamo eyyi carte mbinomamo eyyi fokal mo zeyn hande duma o on tigui mi yaha coon carte tan pottumi cukalel eyyi mbimi yo nananam ndeka harmi jeeɗiɗi nannayi o fimi ɗum ɗo jikko sukaɓe mbiye ko jikko nde fi kam jikko nde wi kam naati mbiɗo waɗa carton yi harmi ko jiiɗi hokkaram carton yeehi mi yeehi nde uddinmi connexion tan hay lokka haydara mi yiyayi ƴewmi jooɗimi ha maayi jimi cuuli goto ne wonde Sénégal gueɗɗo mbi sikki tan kanko hay seydi joom haala eyyi joni noon mbimi o ƴeanam crédit o ƴeewi haydara o tawani haydara tan hay muñde mbimi yo ƴeanam so tawi ala e côté ji habillage téléphone o walla embouteillage o wi hay écran ala hen mbimi no cuuɗi ngel mami nangu ɗum hono Allah waɗata mi nangi ngel kono haalata ko daƴƴata ngel tarayima kadi to rewno ɗo o refti ɗon o refti duuɓi anani nde nokkumomi 500 nde o naati damal bitik o dal o waɗi ɗum nokkumo 500 tan o wiyum vire to o vire ndeke mimi captate maaleykum salam Oumar mbaɗa seni anani camion ngal moolanagal Allah a faami camion ngal moolanagal Allah ndegal Oumar fadam joof anani camion ngal moolanagal Allah sen haala wa accu ɗum haala nani ndegal foncé leydi nde naati nde woni lofade a faami nde lofi nde irtum pono to oto ndeke wiini rulle ala kaɓe jiɗam a faami to rulɗo tan gaddumi pose ɗum ɗo so ko mbiyata pose pied gandal a faami joni noon hunde ne jiiɓi tan ne jiiɓi Mamma o yewde batta hen Mamma hunde ne jiiɓi tan daw walla an kam ko gonduɗa mi kam abou o c'est bon
Mama, batari ndi. Wat ferara. Mama, adu non adu. Adu. Ina ñam hono chon. Boni watta. Adran adro. Dab ne hono mo kay sene sene ñama jotta non. Ko ko mar kal mama ni kal ni. Ko dum Wala non. Wala ni jitt be anduma très bien, wala non. haalde ma min umar noon reedu ɗum min o so wonano gene ndi so wonano gene ndi men so wonano gene ndi non bonne dara woni kanon be ka gati do ha do wotta jour ma seni du kuti ɗum joni a kon mbatta kuddu mum anan jungo ma taƴana wofɗana waññam jungo ma annede kam so aɗa leeɗi an ɗum nde jonde woni ke joni jonde normal sara koy dan ɓura bonde ni ba vraiment ñu dane bonne dara ali kani ni ala wat ɗuma naw heno haala ma ten toon mbiɗuma oɗo lefti komi keddude ten ñaami Baba, hectare jonkan mbiya wattay. patas mamma ala per ñaam ñama ala goñi ma e patas per moymam ñaamay min min kaldi haala mi ñaamay kajinna arta tan o min hokkiri dépense bamma rokkiran min rokki Mam, nafta. ñaam ɗum jiɗɗi no kiiso mama mi boy wido so al kon ndiyam ala ndiyam do den dim wala ligge jooɗo ha mona waru sues ni ana tan ñalda andudema ñallum koye taño a wara andude min tampere min ñaam musa conti alfumi ɗum ho top onon noon bammaɓe ande hakkilade ɗum tan boti seeɗa to karɗo haldane ma ama ɗum guettode France de gonɗo France waɗa ala guertode fota waɗi ko juup ɗum guettode ɗumati e guertode mata ko Angola nandani walla nande tampo toro umu ya suma ma tan guedde gado alde siko tan siko fo al waɗi ɗum alhamdulillah min muso umar ñamduma sumu ñam o wayata tan gonɗo jeere dugguɗo ellen duggo sikaro sosimo woni wallahi sikil ko sosimo woni sosimi noon min gaccini ɗum nen sudde en Baba, wattana hectare de. wallahi majjira moƴƴi ala kanga wattima e mamma aɗum saɗo wargo mamma o de wallahi way umro en ara so waɗi wannimam kas bel men gon seglade suudu ene gacce sigilay seeɗa ɗum waɗa ay aɗa ko jaltinɗa ko hamo seeɗa de i ey sowde wargal suuna wargaji mawɗi ni aɗa riche de temetere ya bidig aɗa siidi ƴeew bidig goɗɗo sa dañan cowɗa si acide wecci ɗo pour hirade ka se gara duggol hirade si wona siide won noon goɗɗo on ɗon eyi tawi cuulel ngel accuɗo tawi siide noon har min ha amere desudam do waɗi ala min Ala. waɗa ha min hande kay muso e père hande kay ko père waɗata andar welde cew muso ja jofa te mama toro sowno ko yimɓe pofiri juuɗe ja mumen jofa mon fils o boy ala probléme par fagan kam ndende kay somi siiwi noon premier a siwa dg ɗum kay Oumar waɗ ataya o holɗum yo waɗ ataya wadde ɗum wat gasi manda faya ɗon ɗum do umadou gaz adouga ko ɗum umadou gaz en paccal kay so avant ataya noon a yaha lowtiɗo ha para ƴettoma furɗum Dedo koko chuni ina wawi wonde warga Allah wona wullinde ndiyam kam anan tan da warga na mi watta way non accata mi waɗa atayam eyyi ataya ma père o wargo de assura a leeli an ganga ɗum woni nala siidi
nana bonde on sidi wadi dum ya ci amira ala ya amira ya père mzo ya natu ya wadi suram kas mam siw ngarana umar sinom kas kay arno ya meden der ayo ndaba asura aw na ngondir galle do haala ay kam to umar na tan batta dum kam yo fosi mbadi fosi piye ngattimi artu débat ma dani 500 do kanada 500 ni jihande Allah sey mon do ajo Gilles an kam an neddo waawa wiide no wada hunde tan gacca dum yeede Gilles abu min wawa dem jeera min il faut kala ham ko woni problème il faut mi andu dum joni yaranata hen mom yar atay kono jiiru woni siwdi yaade atay o pose atay ni ha para halde normalement basi ay gorana do ay gorana do hal to be hidima dama gam guddi neddo sa yimi haalima manane boyo ari mbimi camion parce que mi da non mi fami wala mi barbi jaxam tan certumi da wonde biddo peno abu dum fo wona haal haal non tan ko cohluda ko e ko podda haaldi ko e kanum nane to ko cohluda ballam mi ar walluma sankalam ballam gaccami deje kenti belal holdu fattami haala ma haalna ko mi wasa dejja haala pari hen nane ne jahannomi de fatum ko cukalel futnoma haalande dum nder suuto nder holto anani ngel ñamini kam kattam afami jaltu jaami seeɗa donc fokkalaɗo ƴe ngar pottume cuulo goto ne wiye Souleymane jooɗi sara lekkil tan anani mbimo yo ƴanam carte o ƴewani kam ugama sewno ko boy goto tan heewi do hoore toujours e mon ɗo ɗo ini e leegal ngal Souleymane eyyi anani joni o wi kam haydara wodani pimi kuulam mbimi boyo mbiɗa andi o majjata a faami gummimi ɗo mbiɗa yaha nani mi boutique siidi noon mi ala haala makko joni mais kam min andi min mami warmo ɗum mbiɗa andi ɗum min nde mbimo mbeɗa cukalel natanno nde kam mbadde complot amiɗe boutique wadde dametede to wona épicerie boutique wona épicerie boutique haɗum hay goroliya wala mi esi yidde namda ɗum mi taw mbiɗa arde mette nde jaltuno jiim cuulel nguel to nangumi koyngal ɗo tan hono Allah waɗata Souleymane ɓe puɗɗi o ñongi wonti yimɓe ɗiɗo manda koye hoore nde yalti manda koye moustache anda ka wonti yimɓe ɗiɗo a bari jikkarte joomum paɗɗima ko ɗum tan haalel toksa wona bari abu an haydara wondani wallahi ko bandegal gonda a fini a haccita ay 3 heures temps arti a faami ko ɗum tampinma an gonɗa ko ñaw gonɗa cukago malnutrition an ko ɗum gonɗa malnutrition tan gonɗa goɗɗuma wonde malnutrition Gilles acca ɗam ƴi haalu mbiɗa haala makko ponmi haalde ko aɗa wiyami mi haala joni siw ñan wonde kam conseil gonɗo kam am saɗa fini subaka kam kacciɗɗa kam afan dia ɗum kam mbiɗa wawi widem noon merci hamin ha ɓoya siw tan min ga wala ha ɓoyni siw skele min tellement an mina énergie kam an firgitta kam ni amma ƴewna yimɓe ma joɗo nara assalamu aleykum abu mina ɗesi warde assalamu aleykum oɗat selli salamu aleykum ça va comment vous allez machallah alhamdulillah o zali ala ɗo tartar ça va oɗa selli machallah moɗum jam tan ni j'espère que koye leegal ngal poɗɗo j'espère ɗe balɗe faala ɗo j'espère eggi onon pa mondilo gonno ɗo j'espère on eggi ah bon ok ma jafo ɗum cikkanno koye leegal ngal poɗɗo ɗo min koɗi galla min ratto min dama kala mbiya to ɗo min koɗi bisimilla kono j'espère eggi kono minen ko ɗo min koɗi aɗa wawi ittude min ɗon bisimilla bon min hoɗani ɗo hen déjà aha min gay mi yiɗum jiɗen te ka tawa minen tan ɗum fewi ɓe darmade j'espère que haalto min nanma min mi hoɗani ɗo eyyi komi cifanaɗo ɗo rek tuyami yar j'ai quelques trucs à faire ici bon mbiɗa yinnoɗo terrain et je veux devenir responsable comme vous mi ƴetta foof mi fawa ɗum e juuɗe mbeɗem vous ko min o vous ko min abou si ay accu eyyi yaafo komi nu j'ai pas le temps à perdre tawa ngala temps min ala taka e ɓurata ɗo min won vous kanko nu eyyi sa nani ɗo nungu tan andu ko min wallah
ok comme jinnoɗo ƴettude haaliss o e fof dal mi fawɗumi juuɗe ma allahu akbar amin après demi kam poɗɗo voyage uji gère noon kam yaade ɗeɗo terrain mbiɗa sohli ɗum ma géré ça va bien sinon inchallah ça va bien aɗa selli ça fait un bail là ça va bien je suis là an to gonɗa France ni noon hanki gartumi ka jaltinno ah non tu fais quoi maintenant benam ɗo hankkadi mi wotti jemdi ah bon c'est pas mal quand même wallahi mais sinon mawɗum machallah ça fait un bail wallahi benam ɗo ça va bien an battaɗo bon a randi kam gartuɗo wallahi min kaldi min kasidi min pamdire makko wallahi mi heeɗo an haaldama man tommala awa haalde makko ni wallahi mbeɗa sohluno ɗiɗo teneji joni mbeɗa sohluno dévier responsable amin wallahi wallahi responsable comme eux mi ƴetta fof mi fawɗumi juuɗe mabɓe a randi min kam min pamdiri sidi min pamdire makko an ko gonduɗa an anda ɓe si anda ɓe an ko woni mabɓe o woni Gilles o woni Abou lel kahlus mat nan wolim kahlus kahlus ɓi killi ma am to ma ko meddem sa ma ko mesuni bis yen mi haalama ken accu ɓe ƴeew c'est violence o ko responsable ko responsable ok sidi te inte coñ te jo fof te muksi te messakil ane ko ni jarta non merci à la prochaine fois inchallah merci beaucoup ay mi haalnimama gille ñandere mi haalnimama wawi mi so ngari tan porcent jilto ana looɓi aɗa heñi omo ɗon mbiya looɗi aɗa si hedde kono sawol ma joni on omano yeehi joni joni médicament safra ti abu an ga mina médicament atayma ga mi pari hen haajima I don't wanna hide it. Wanna hide it. We wonder, and then Danya Jangom Basa. We wonder, another jump.